weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko netti haali ala hen ɗen fof yowa keddo haaleɗo ndi albarka albarka Kaolack assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina en keeɓi kadi koɗo moƴƴo tedduɗo garɗo e meɗen waɗana yewtere foti foof bisimillah ceerno salmin bandiraɓe kala inde yettode alhamdulillah rabbil alamin Allah assalamu alaikum warahmatullah alhamdulillah rabbil alamin Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah ko kanko tan yettete kanko foti yettede kanko enni makko sallallahu alaihi wasallam jeyami ko kanel mbiyetemi ko Alhaji Amadou Sam min noon mbiyatmi ko jiɗɗo wonde almudo Cheikhna Ahmad Tidiane ko ɗum mbiyanmi jeyami ko kanel mi ari ɗo avant indépendant tan ɓuri raɓɓidde wona ceerno avant indépendant mboɗo ɗo amin ɗo avant indépendant eyyi événement ji ɗiɗɗi fof tawi min ɗo indépendant e jamma moɗen nde nanguete Waali Joojan nde mbaddata ɗo e Ibrahima Seydou Ndaw Ibrahima Seydou Ndaw gonnoɗo ɗo min tawi ɗum ɗo anani min tawi ɗum ɗo ɗum noon andi ɓooyi wona min nanngani kono kam avant indépendant min ɗo paamira noon nenam wiyete ko sokhna Hawa Mayram Basum jeeya ko Kanel babam ko Alhaji Cheikh Idriss Sam jeeya ko Kanel kono kamɓe ɗiɗo fof nde wonno mi ari ga law gardu min gabbimi kawam mino e Kalidou Basum adimi arde ken wona duuɓi 4 puɗɗimi ummade Kanel garmi eyyi gondumi ɗo e kawam eyyi Allah waɗi hen suturu ha ndesmi Allah waɗi fof ko galle kawam Alhaji Seydou Basum Saare Jugare toon min gonno mino e Kalidou Basum kanko nehi min golle fof ko kanko min garmi ɗo e on saha jangumi ko tayoragal eyyi haalde ko wonno ko bonani mo cikkumi tayoragal nde garmi kawami wonde so siras mbaɗanmi itti kalis wiyen totta mbimi ala mi waɗani siras mbayle Kalidou Basum en on saha ko siras mbaɗata kamɓen guldu ha sen e Mamoudou Fimbo en e Mamoudou Fimbo mawɗo e Mamoudou Fimbo Tokos ɓeɗe fof ko korejan ɗum siras mbaɗa mbimi ala min mi janggal jangum tayoragal e biyeteɗo Mori Ndiaye eyyi gonmi hen duuɓi 2 goppumi paami commerçant eyyi Allah waɗi babam nde nowanmi ɗum makka nde on saha ko billet avion ko 200 000 capannayyi ujunere premier avion Sénégal ene nowa yimɓe wiya hikka laana ala ndentitanomi baba makka
ni mbirsum toon 200.000 kadi remise ko heen iwata e on saha premier avion Sénégal ɗum ko yettude Allah eyyi ko ni min garɗo heddi jaagol Dakar noon nde yonti adi yaade ɗo Dakar ko sahaba goto Khalidou Bassoum on adi min yaade Dakar e suka amen goɗɗo ene wiye Siré Deme on rewi hen Siré Deme kamɓe ɓe jeehi seeɗa Allah caggalum ni woni heddi ceerno Belli Dia ene ɗo to zawi to eyyi ceerno Belli ene galle bam Saɗo Sakinasu bam makko nenomo kanko ceerno Belli Dia ene wiye Saɗo Sakinasu won bamum kañum wonno ɗo Antam Prête tribunal Saɗo Sakinasu eyyi ko bamum ceerno Belli Allah waɗi noon min e Mbayil gadi nanngude Tijaniya e ceerno Belli on sa windi sa nangi ha gayni o wiyatma wona min hokkuma noon ko siraɗe diine ceerno Mouhamadou Saydou hokkuma o winda kayit o tottuma o wiya ko wona min hokkuma ko ceerno Mouhamadou Saydou on saka noon ceerno Belli hokkiranno ni woni min goni hen Dakar o yonti noon kanko kaali en kamɓe gadi yaade ceerno Belli kañum ene yaha kañum ene ɗo ni woni noon Allah waɗi hitaɗo wonde ari min jeehi ceerno Belli yettere ceerno Belli yettere Dia ceerno Belli Dia anani min ƴefti ceerno Jilba wonno ceerno walla goɗɗo ala ceerno Belli gonɗannoɗo ceerno eyyi on machallah ceerno Belli Dia Saɗo Sakinato ko ɗo wonno galle mabɓe machallah alhamdulillah a anda ɗum Saɗo ceerno on wonno ɗo affaire tribunal kañum wonno ɗo mawɗo machallah alhamdulillah ko mawɗo ko neɗɗo mawɗo ni woni min nde hokki min o Mbayil hamin gayni Mbayil adi hokkude nanngude lawol Tijaniya min dewmi hen Wuldu Haasi rewi hen eyyi Wuldu Haasi rewi hen ni minen sukaɓe janɓe wonnoɓe ɗo ɓe fof min mbire ceerno Belli so hokkima noon wiyama ko wona min hokkuma de ko siraɗe diine ma hokkuma ceerno Mouhamadou Saydou hokkuma lawol Tijaniya eyyi ko ɓuraɓi min ƴefti ɗo to rapide min jeehi koye rapide min luwi premiére min luwi rapide on saha mawɓe amin wonnoɓe ɗo ɓe fof kamɓe fof ɓoggiti ɓe jeehi eyyi nden min jeehi min gon toon ha min garta ñande min gartata nde min mbaali ko min gari ha Kafrine min paandi Kafrine min mbaali ɗon nde wonno oto gila Madina ko bidon essence raccord o watte nder hen nanga omo dogna kanko joom rapide o eyyi ko no so Mbayil tampi min mi ara mi nanga minen o dogna somi tampi Mbayil ƴeftito o rapide o ko noon min ummori gila Madina hamin jetti chauffeur o wiyeteno ko Hammadi min jetti ni woni hitande wonde cuppeje ɗe anani cuppeje ɗe peeñi ni woni min mbatiyade cuppeje waji goto en wonno mbakken wiye Mor Bopp on ko chauffeur on supperi muɗum addanno ko sehil ceerno no feewi ko murid kono hono makko weeɓani eyyi addinimo ceerno yaade toon ko kanko Mor Bopp mbiyatamo ni woni min jole suppere makko ɗo min batti yaade e suppeje eyyi ni woni on sa cuppeje Dakar so yonti a anda cuppeje no potata
eyi ala anda eyi joni noon nde aduna o yeehi ha feeñi ha yaaji nde heddi mone fof daña oto ni woni ɗum change eyi machallah joni noon zawi o holno ardi ɗon zawi men o jawi o eyi jawi o de omo heewi probléme omo heewi discours omo heewi discours o heewan kadi discours ko yoɗi ko tan eyi voilà ko yoɗi ko omo heewi discours o heewan discours nde wonno ko yoɗi ko tan ko yoɗi ko eyi nde wonno wonduɓe fof tan ene keewi sertude ene mbawi kadi wasde sertude ala lasli makko eyi ko ɗum lasli o kam ko Belli Dia Baylo ceerno Ahmad Barro radiallahu taala anhu ɓe mbi ari ceerno Belli en ko ɗon juulano ɗo jammi ɗo jama ɗo kamɓe fof ko ɗon mawɓe Fuutankoɓe fof ko ɗon juulano joni noon woodi no woori eyi ɓe mbi ceerno Baro ɗo toggino nde yalti jama o galle Belli ɗo ɓe mbi o toggi o hocciti funnanke o wi hol jeyɗo ɗo ɓe mbi Belli Sy wi min jeyi o wi aɗa wawi hokkude Allah suudu min mbaɗɗo suudu Allah o wi Belli wi ndiide e Belli Sy wi ndiide ceerno ndiide won saha mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe ko joom kalisaji en Samba Agne en bamum anani Samba Agne de a nanan eyi Samba Agne ni woni ɓe mbi gasi ni woni ceerno Baro ɓe mbi ko kanko diidi ñande hen waɗi turki e tuuba danewo turki danejo ɓe mbi ko kanko diidi jama o eyi koyngal makko e ko ɓe mbi minen kam min tawi kaka juule eyi nde min gari nde min tawi kaka juule min tawi ko kaka juule ko gadi won almami ɗon e jama he adi won ɗon almami ko babiraɗo goto ski Allah babiraɗo goto mi yejjiti no wiyatano ni bismillah Allah addino won ɗon ko babiraɗo goto addino wonde ɗon eyi mi yejjiti inde nde ɗum kadi ndewno ko mawɓe nden ɓooyi woni duuɓi 50 e quelque 60 anani eyi ko on adino won ɗon almami eyi eyi heddinoɓe lomtodira tan ha ko aroy ko ari eyi eyi ni woni zawi o Belli o maha eyi no kadi wonno zawi o caggal mum wonno lamba waɗandi ya lamba to dor lamba ha preɓe ɗum kadi ay sayi eyi lamba ka en hawni ñande hen min amin ceerno Boynaji nari ɗo ko kalami ɗo ko radiallahu taala anhu on sa lamba ka ne heewi dole minen fof ko hen min gonno min jalti min paate dental he andi ceerno Mouhamed Saïd omo hawni siraɗe diine omo hawni e kawisaji Allah kanko mo hawni yalla yomo moƴƴere o ceerno siraɗe diine koko mbimi ko o walli Fuuta o ɓamti Fuuta o teddini Fuuta o suuri Fuuta alhamdulillah kanko siraɗe diine Mouhamadou Boun Saïd mirto e makko kadi o gasata machallah Fuuta fof on saha biyeteɗo jaayi neyɓel jaayi wiyetede jayneɓele jayneɓel on saha ko nangue hurum kono moƴƴani o waɗat ɗo o arat ɗo wuuro hawre ɓen en ɗon
kono nde ɓe tawi hay gottinani machallah eyyi Lamba Kane Allah waɗi ko Daoud Sow en gonno mawɓe minen kam taw min jalti eyyi min paati dental minen koye adiɓe ɗo kay cosaan ɗo hay Fuuta hay Kanel min ala on sa ari aɗa yeeɓe wiyete o Injam o ndene o ko Gounassnaji on sa komi suka Kanel no wayi heewde doole ni ene woode men eɗen gandi ɓen inɗe men kalta kono noon kaale tan ni tan ko chef uji ni woni noon tan min jeehi toon min mbi ceerno Boyinaji ari nan ɗon yewta ɗacce ha o gayno wadde yewtere piyon bawɗi ɗi la ilaha illallah ay nde min jettima to jamaga ɓe ɓeydi ko hongudu dawno ko lawankoɓe anen hakkani ɓe ɓeydi hongude tan ceerno wi ko ɗum woni min mbi ko Lamba fiyata ɗo o wi Lamba mbi min ñaguinomaɓe ko yoɓe ɗaccu ha gayna yewtere e on saaha ɓe piya o wi ala ni haade ko liggey mabɓe yoɓe piya tan ni ceerno wi ñande ni mi sikki tan koye nden hitande Lamba Fuuti kasayi eyyi tuggi nden Lamba ha ɗo hanno ko heddi aka ñawde e tribunal terrain o Lamba Ka ko ni wayi Lamba Ka amin tawa fof on sa wonnoɓe ɗo ɓe jiiɗa ha yiide min ni eyyi cooloji gonnoɗi ɗo ɗi ɓe jiiɗa ha yiide min ko sippiro ko haare eyyi ni woni e nder ɗum noon min mbaɗi fedde nde fedde nanta jokkere en ɗam de fedde amen de barade o jiiɗa barade eyyi barade nden fedde sinno mo wonno mawɗo maɓɓe président on wonno ko o Mamoudou Diop docteur on wonno président ko wonno sababu dental ngal taw yimɓeɓe tampini ɗo julɓe so inde waɗi aɗa waya holno innirta aɗa waya hol inde nde no jogorɗa wadde arroɓe ene darta ɓe gonata koye poñjam ala fof koɓe mbiyata ala fof koɓe mbiyata joni noon minen min cuusi fedde amen ko joyo wonno Zakaria Sy Lamine Alpha Sy o li Amadou Moutar Ly Amadou Moutar Ly Mamadou Ba ko ɓe joyode ɓe gonno Lamine Sy ɓe goni joyo min watti ɓe jeegomo Mbayli watti ɓe jeeɗiɗo Buldu Hasi watti ɓe jeetati Moussa Soko ɓe watti ɓe jeenayi aɗa jaali sini aɗa jaali si eyyi ɓen ko saket garu ɓen daw ɓe gabbi saket ɓe gabbi Yaya Guissé ni min naati nde ɓe keɓi min noon min mbi joni yomin mbad ɗumnaji on sako nangue hoore Senghor min mbaɗi kayitaji amen noyi signina Dakar ministre de l'intérieur fof hitande fof neldan min mbaɗa renouvellement minene min nelda bureau amen e noon min guurdi caggal ɗum noon nde min pormi ɗum hamin gayni min jeehi police ɓen mbi oɗon poti hokkede so kewmon ari dokke ɗon alkateɓe ɗiɗo ngara
eyyi alkateɓe ɗiɗo ngara eyyi ɗiɗo walla goto ara ko cohluɗon fof li on saaha ɗo wuuro ngo ene holɓini cohloji wonnoɓe ɗo ɓe ko gayi mawɗi ko mbiruji joni ko ɓuri raɓɓide haala ko tan min ciññini min mbi joni noon mbaɗen dokke ɗe min mbi almuɓe gayi eɗen dokka ɗum 200 cohloji eɗen dokka ɗum 100 heddiɓe ñagotoɓe ɓe garɗo fof seni sohli buuji walla buuji sappo hokke ƴeewa bolum ƴeewa tan buuji buuji sappo on saaha taw eyyi buuji buuji sappo haas itti ƴeew joni noon ɗum min mbaɗi ɗum min gayni minen min ciññini min keeɓi kayitaji amen e nder ɗum noon cohloji ɗi jawi mbi wonde kañumen ngala hen te kadi soɓe gari min jaɓataɓe naata galle ko damar galle min mbaɗata ɗon ko neɗɗo hay goto natta sa ari kadi ne sa naati taw koye galle he jeeya walla fof sa wi aɗa waɗa débordé tan min jaltinma an joom gallo sa yante min pawma amade machallah heɗo kalmama no moƴƴi min pawma amade joni min guuri noon kamɓe ɓe mbi aɓe kaɓay amen hendu bondu ceerno Yaya ɓe jeeyi to muɗum ɓe kalan ɗum ceerno Yaya wiɓe jinmi ko gartiron hakkillaji mon ɗum ɗo hay hunde ko bole fuuji mone mon fof no ummat yaha galle goto e mabɓe ara heɓa ko ɓuuri hokka ɗum ujunere walla hokka ɗum temedere walla hokka ɗum 100 walla ɗum naggam o wi ɗum ɗo ko bolle fof o wi minen almuɓe gayi sak affaire inde min ala alana min importance hay dewgal minen inde amen min patani yaade dewgal minen ko neɗɗo bandi say min jaha min jana e muɗum hokka min walla min kaɓay mum eyyi ni hendu bonde wiɓe ni woni ɓe dole maɓɓe o yi joni noon minen min galda e harde te kadi gandon aɓe jogui lawol alkati arde ɗon laaɓi ɗiɗo gora ɗon aɓe gondi hen te kadi so on joɗon jana e mabɓe on battata ñanden ko inde Moussa Sokomi wonno anda ko inde mi anda ko dewgal wonno taw ko ñanden ɓe mbino aɓe jana e amin nde min kalna min tinti ɗum ñanden ko musiba jogorno wonde amin jottimaɓe gar te minen min gadduyani alkati en amin ponno addoyde ɗo woni Allah waɗi Allah reeni konngol hendu bonnugol ɓe jaɓi ɓe mbi ɓe goppi eyyi ha woni dumunde ɓe mbi joni 100 mabɓe aɓe gari min mbi min dokkani 100 almuɓe gayi min totti 300 keɓata min totti almuɓe gayi 300 kamɓe kay hakkadini heddi kamɓe jahanaɓe kaala ko weli ɓe eyyi ɗo woni noon hawre événement waɗi kosam ala ɗum ko nde ceerno wi wonde yo woppe ñeheje kosam en walla goɗɗumen ko on événement woni bonɗo o eyyi innete ara tan inne gasi goro ala haydara ala jaaha bol yimɓe jaaha damol ngol noon bottare so yonti bawɗo arde fof ara wotto ko ɗum tan wonno gasi ɓeydene bone almuɓe kamɓe cohloji ɗi ala koɓe kedde ɗo woni noon hakkadin gornam ɓe poolama minen hakkadin koko min beela min batte wuure fedde de hay goto susande noon min goori ceerno ɗo leltono ɗo ko minen coodi daɗɗude muɗum addi fewni waɗi fof on sa daɗɗude weeɓani anani galle ceerno ko fedde nde dari fewni yiyante dental ngal soodi galle ceerno ɗum fof koye dental he eyyi
fedde nde ko ni yaari fedde nde ko wannode fayida inchallah fedde nde ko wannode fayida ceerno ko heddi ko noon ko yettude Allah tan mi weltima joni no dewirta kadi haala ka gasi eyi kadi kadi mbaynoɗa bandiraɓe eyyi joni bandiraɓe koko kalnoɗen ko tan koko ceernaɓe kalata ko tan tinnoɗen e diine men tinnoɗen e tijaniya men tinnoɗen e rewde Allah e jokkude enɗam tinnoɗen e enɗam men tinnoɗen e enɗam men tinnoɗen e enɗam men tinnoɗen koye e enɗam men ɗum noon eɗen kalfodiri aduna tinnoɗen e enɗam men no feewi no feewi no feewi no feewi gande enɗam neɗɗo fof beltidiri ɗum yoreno waji goto omo haala o wi bandiraɗo debbo rentade ɗum kadi ene moƴƴi o wi ko waɗoɓe kono rentade ɗum ene moƴƴi o wi an bandiraɗo gorko rentade ɗum o wi bandiraɗo debbo goto bandum gorko ala fof ko gollatano e moƴƴere kono ene weltidi ɗum Allah waɗi bandiraɗo gorko o yeehi hawre ladial farnata moƴƴani joni noon woodi musidɗo makko goto hoyɗitini wi jaam an ko adduma ga o wi addimi ga ko bandam debbo o wi holko mi waɗantanomo te mboɗo waɗana yimɓe wonɓe te kanko ɓuuri handude hen o wi ha o wi ɗum adduma ga o wi ɗum adduma ga o wi aha o wi joni noon o wi joni so wona jaha to makko mbiyamo yo yerlomo o yafomi ko gangonni o yeehi o fayi to bandiraɗo debbo o wi kaari onon o yande bana gorko o ara jamma hanki min jindiri o wi koni o wi to wonto moƴƴani o wi ha o wi to wonto moƴƴani o wi kay o ñaguima yafuya sa yafakimi to wonto moƴƴani bandiraɗo wi ko mbiɗa ko o wi aha tan bandiraɗo debbo fi juuɗe hoto wi min kay komi jarliɗo mi yaafimomo komi jarliɗo mi yaafimo haali ha gayni sehil makko ruttito yeehi jamma ari o aremo tan o wi sehil makko alhamdulillahi o wi mboɗoma e jaam sa yi haalammo o ruttiti to makko o wi bane gorko wi ene e jaam ni andi ɗum noon mon wa fof tinno e enɗam muɗum ala ko waɗi bandiraɗo debbo ko baɗɗo o eyyi alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi anda so goɗɗum ko jiɗɗa haale ay bandiraɗo debbo ko bandiraɗo debbo ko bandiraɗo debbo ko bandiraɗo debbo to banggue debbo ko bandiraɗo toon ko ya bandiraɗo ya gorko ɓe heɗiɗe goodi goɗɗo ala gasi ko ton ko gorko debbo goodi ni ɓe hen tagaɗo hen bandiraɗo gorko walla bandiraɗo debbo ari arde woni Hawa e Adama ari arde goɗɗum ala toon ɓe heɗiɗe goodi goɗɗo ala bandiraɗo to banggue debbo bandiraɗo to banggue gorko yana bandiraɓe ɓe lendi jibini bandiraɓe arɓe fof alhamdulillah beltino feewi kadi yo Allah juɗe balɗe ɗe amin li jokka juɗe balɗe yoɓe jaafomi noon so holko kalmi hen ko moƴƴani ala ne feewi yoɓe tinno ɓe jarlomi ɓe jaafomi ko noon la ne feewi aha yoɓe tinno ɓe jarlomi ɓe jaafomi joni nde juuti o amma kay ceernaɓe ɓe kam enen Fuuta jetten Allah enen Fuuta jetten Allah enen Fuuta jetten Allah e nela ɗum jetten Cheikh Ahmad Tidiane jetten jinnaɓe meɗen holko Allah hokki en allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uliga wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم yo Dental Dina TV
on jarama nani moɗo men no yewtiri ni kadi eɗen jafninoma kadi e jonde junde nde kadi yo Allah hokkumo yudde baɗɗe ha yesso o ɓoye dusen ha yesso ko kinniɗo noon kala sa waɗa galle he salminde en e hollude wonde koye galle he o jeeya wallahi bamako sehilam galle he o jeeya ɗum holliri kala ɗo sa waɗa toɓɓito galle waɗa galle he kadi potomi yo haal hen a jomata haalde boom min potomi yo haal yo Allah jibala yo jarama moƴƴi mi ari ɗo ɓiyam baɗam sehilam ceernam mi ari ɗo salmindemo ceerno Ly koɗɗo Saare Jogare mi ari salmindemo e jurade e jokkude enɗam sa dañi duuɓi ne oto wi a yahata yettoyade tagore Allah nde julɓe ɓe moƴƴuɓe ɓe tijaniyankoɓe ɓe o wi noon alay saago ma mi winomo mi jaɓata o wi ala alay saago ma hayso konngol mi weddo hen mi haala kono mi yiɗano kam haalde nde wonno neɗɗo tan andi horum caggal nde andi horum seeɗa ko Allah tabaraka wa taala ɓuuri andude neɗɗo o e enni o tedduɗo ɗum noon enen haydara ala ko kaleten so wona eɗen jetta Allah ene la ɗum eɗen jetta Cheikhna Ahmad Tijani eɗen jetta jinnaɓe meɗen jibinɓe en ɓe eɗen jetta ceernaɓe meɗen ɓe eɗen jetta kadi ɓe Allah waɗi en jibinoɗen tawɗen julɓe ceernaɓe jinnaɓe men ɓe ko ceernaɓe tawɗen jinnaɓe ɓe ko tijaniyankoɓe tawɗen jinnaɓe ɓe ko moƴƴuɓe natɗen e nder koɓe naati ko Allah waɗi en almuɓe Cheikh Tidiane koɓe gonno almuɓe Cheikh Tidiane ko Allah waɗi ɓe kadi ceernaɓe enen kadi gonɗen almuɓe ñimbuɗen ɓe ɗum ko hunde mawde dañƴo Cheikh Tidiane dañƴo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu o dañi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓen e nena naate Allah tabaraka wa taala Allah kadi nena wonde e mabɓe ɗum noon min ko kalami hen hewata no feewi holɗum en dañi wonde almuɓe Cheikh Tidiane en nangi ɗum ko hunde mawde dañɗen enen ɗo nanguɗen ɗo ko hunde mawde ko hunde teddude ko hunde wonde garante kadi lawol Tijani kay garante ɓurani ɗum aha ko memɗa hen fof ene nawma aljanna ko memɗa hen fof e yebre walla e innude Allah walla e astaghfirullah walla subhana Allah ko memɗa hen fof ko Tijani ko wara dewgol Allah ndekete noon sukaɓe ɓe yoɓe tinno koy e o jamanu moɓe goni mo yiɗa pertude yo nangu Tijaniya tan hande o saaha e o jamanu mo gonɗen ka julɗo jibinoɗa koye l'islamu mawnoɗa koye Tijaniya mono wawi fof nanga lawol Tijaniya an suko so taw kay aɗa jogori dañde malaɓe ko dañatno nangude lawol Cheikhna Ahmad Tidiane tinnoɗe onon sukaɓe ɓe hande ko onon tan woƴi min onon ɓesguji ɗi e tagore nde yallah waɗɓe julɓe waɗaɓe Tijaniyankoɓe taw Allah ne hawridina jikkuji mabɓe ɗum noon
tinnoɗen dañƴo ko limtanmi ko heewata walla heewa kono noon dañƴo ɗum woodi ko dañ on so ardinama so haalama dañama so sakkitama ko kanko woni fof hol on Cheikh Oumar Foutiyou radiallahu taala anhu eɗen gandi ceernaɓe meɗen ɓe fof kamɓe fof koɓe mbawi haalde e ko mbawi gollude fof Cheikh Oumar radiallahu taala anhu aɓe belti aɓe gandi kamɓe nanguɓe e nder tariqa Cheikh Ahmad Tidiane goni helifaɓe meɗen enen kay en malama enen kay haydara ala ko poɗɗen haalde so wona yettude Allah e nela ɗum sen limti gadorɗen Seydi Hadji Malick ɗo radiallahu taala anhu sen ummimi ɗon janen ɗo ceerno Hamme Baba radiallahu taala anhu ceerno Hamme Baba radiallahu taala anhu ko dañi ko e ko waɗi ko e ko umme makko ko aduna o fof ene andi to lakata to ɓuri andudemo kadi kanko ceerno Hamme Baba rahmatullahi taala wa barakatuh fodde ko muyni e makko ko e ko Allah waɗanimo ko sen ummima ɗon payane ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu ko dañƴo ko Allah hokki ɗum ummi koye makko kanko Seydi Hadji Malick sen ummima ɗon ndewnen hen ceerno Seydou Nourou Tall radiallahu taala anhu ko gondiɗo Seydi Hadji Malick ko jaɓanɗo Seydi Hadji Malick on holli tan almudo fof yo tinno e trabuya almudo fof yo tinno e ceerno muɗum yo tinno eɗo wawi wonde fof sen ummima ɗon siraɗi dine Mouhamad Boun Saïd radiallahu taala anhu holko Allah hokkimo holko Allah hokkimo neɗɗo noon oto wi ceernam ɓuri fof walla wawi fof ala wi tan kam holko Allah hokki ɗum ɗum hay neɗɗo goto wawa firtudema ɗon nde wonno ko Allah jogui ko ene yaaji sallallahu alayhi wa sallam ko jogui ko ene yaaji Cheikhna Ahmad Tidiane ko jogui ko ene yaaji a nokkata ha gayna taw ala wayra kono ala ko ittuɗa hen ndi kanko siraɗi dine ko Allah hokkimo ko o walli Fuutankoɓe o walli Fuutankoɓe o ligginima Fuutankoɓe nde o liggini Allah e nelaɓe Cheikh Tidiane o liggini Fuutankoɓe o holliɓe hay hunde mi sohlani so wona ndewe sunna o ndewe sari o jokke enɗam ndeme dañol no gurduɗon o limti ko limtanno haw gayni o kanko ko ɗum tan o wiyana ko yo remenen de ala o wiyani yo waɗene de ala on nelata e almuɓe de dokke mbaɗene kam naggam mboɗiɗi naggam ala kanko koko hoyno ko tan Allah e nela ɗum hen Cheikh Tidiane e l'islam eɗen gandi so wiyama holko Allah hokki neɗɗo ɗum ene selli kanko kene wona gure capanɗe jeeɗiɗi walla gure capanɗe jeetati ko diidi ɗum so limtama baɗɗo ɗum weeɓani eyi addina wiide weeɓani ko ɗum ɓuuri wiide ɗum hay goto waɗani ɗum ala ɗum kan haalene sari seeɗa kono aɗa wawi wiide kam weeɓani o tumni gure o waɗi capanɗe jeeɗiɗi e ko fawi jeeyda e jamaji e jumaji ko waɗi ɗum ko Allah hokkimo ɗum noon on ko joom gueɗal ko Allah hokki ɗum sen umimi ɗon ceerno Amadou Alpha Bocar Boyna Niang eɗen gandi ko Allah hokki ɗum
moni fof so yimo ene welto koɗo fof garɗo e galle he ganduɗo mo sa ari aɗa welto hawrama kadi ko jabana adduwaw ɗum sernaɓe fof ne gandi tagore fof ne andi ɗum kadi en jetti hen Allah ɗum sen ummima ɗon ceerno men Alpha Ibrahima Wane ko joom gueɗal eɗen gandi ceerno men Alhaji Abdourahmane Banaji radiallahu taala anhu eɗen gandi ko joom gueɗal ceerno Hamidou Ndendour eɗen gandi ko joom gueɗal o ɓe ɗum ganduɗo ɗum fof en andi ɓeɗo fof ko joom gueɗe en a ummima ɗon paya ceerno Aliou ceerno Yarbal ceerno Aliou Guijolon Ɓoki Jawe eɗen gandi ɓe fof ko joom gueɗe ceerno Mamma Aw Ceelaw radiallahu taala anhu ɓe fof eɗen gandi ko joom gueɗe ceerno Muntaka Tall radiallahu taala anhu eɗen gandi ko joom gueɗe ɗum noon enen hay hunde oto kulen hay hunde oto jecciten ɗen so wona jokkude e rewde Allah ko keddorɗa e duuɓi ko ndewa Allah jokka en ɗam ndewa Allah jokka en ɗam so ɗum ɓenni ceerno Amadou Déme Sokone mon fof en andi gueɗal muɗum en andi ko golli en anda ko golli wona wiyete ko waɗi ko kanko tan waɗi deftere nde mon fof ko noon wiyata ko Allah hokkimo ɗum kanko ceerno Amadou Déme Sokone jetten Allah ceerno Aliou Déme Ndiaye Kounda ko joom gueɗal eɗen gandi ɗum noon enen jettoɗen tinnoɗen ndewen Allah jokken en ɗam ɗum fof woni fondement on neɗɗo yo rew Allah jokka en ɗam sa jokki en ɗam Allah jokka balɗe ma sa jokki en ɗam Allah jokka balɗe ma jankinoɗa o wanma suddare sa fotti suddare nde o fooɗa suddare nde o yande kadi a haada aɗa fooɗa suddare nde mi fooɗi yankinu sa yankinimo noon o ɓeydo ñoƴƴude suddare nde ɗum noon tinnoɗen jankinoɗen enen jamanu mo gonɗen o ko jamanu aɓe mbiya omo metti kono ko jamanu belɗo ko jamanu belɗo gonɗen hande ɗo sa dewi ɗo e Kaolack 7 heures ɗo belɗa fof e nder Sénégal a yahat ɗum ko yettude Allah ɗum ko yettude Allah ganduɗo ɗum kay e ganduɗo ko adan ko wona noon balɗe 15 walla balɗe 4 aɗa yaha e oto taw ko oto koyɗe balɗe 10 et quelque ɗum ɗo fof ko neɗɗo ƴeewat ɗum anda ɗum ɗo ko Allah wanno ɗum itti ɗum addi jamanu goɗɗo minen noon ceerno meeɗi wiide min amin omo yewta o wi hitande temeɗɗi no wiyete e France ɓe mbi année 2000 o wi année 2000 o ya o wi année 2000 so yonti ha timmi ko fawi hen ko mon ji ko hulɓini omo haala ɗum o wi mon ji ko hulɓini ane temeɗɗiɗi so timmi mon ji en ɗam no wayi waɗede mon ji mayɗele ɗen meeɗani nande mon ji accident ji ɗion meeɗani ɗum heddoto a tintataɗo wonde no wiye o mayi o wi ɗum ene aroya o wi wara hoore ko ñande fof o wi ɗum so année 2000 o ɓenni gasi ɗon ha ɗo haaɗi mono wawi fof tinno e diine muɗum tinnoɗa e diine ma
tinnoɗa e tijaniya ma tinnoɗa e enɗam jokkude enɗam mo tinnaki ɗum fof o gasi o ƴeew noon tijaniya ma o ƴeew wakande moƴƴere suudu moƴƴuru nanga tijani ma ƴeewa wudere yonde fewde lamde peyda hen ha tiiɗa nanna e wakande coka omo haala nde wonno haala makko neɗɗo wawi reftude hen o sa soki mbaɗa toon tijani ma o daroɗa damal jogoɗa sawru ma o hol aroyoɓe nana ngara o ɓen so jettima jogui ko tubaji dabɓi omo haala ɗum ko hedde woni duuɓi 5 e quelque nde haade 60 mankuɗi seeɗa omo haala ɗum o ɗum noon tinnoɗon e tijani mon o ɓen so ngari mbiyata kene jaltinon en mbaɗi tubaji dabɓi aɓe kaala mo tinnaki fof noon diine muɗum e tijani muɗum ɓe bonna ɗum o ɓen en ngaruya eyyi ɓen goni arɓe joni ɓe joom tubaji dabɓe ɓeɗen gandi ɓe gañi fof ko tijaniya neɗɗo noon gañƴo tijaniya on en hawni anani ɗum noon en hawni eyyi ɗum noon enen ceernaɓe kalni en ceernaɓe tindini en ceernaɓe mbaɗi fof ala koɓe keddi ceernaɓe ala ko keddi almuɓe ɓe oto ɓe gaare ceerno tan ɓe mbiya o ceerno kay yo waɗanani mi naggam an rew Allah tan ko heewi e ceerna almuɓe ɗum tardini ɗumen arde tan wiya min hokkam fatu naggam a jangi a wawi an ka hay goto ɓuranima dañde a jangi a wawi hay goto ɓuranima dañde dañde kay a dañi sa yonama a dañi heddo noon ko Allah ɓeydi hen fof ɗum noon yoɓe tinno e almudagal ƴeew tan ceerno Mouhamadoul Maysour Baro duuɓi 20 eko fawi omo wonde siraɗe diine omo daɗi paftol makko omo daɗi paɗe makko o bokkitani so wona ñande ceerno yaafimo duuɓi 20 e quelque ɓi ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu o haali fof o suuɗani kanko Mouhamadoul Maysour o yinde jinnaɗo hawre lejande ala fof leetere mo tottaka kono kanƴi fof nango ɗisi less kanko o woni almudo ɓe mbi oto yaa ala ko mbatta toon jooɗo leetere garɗo fof on natti janngude o waɗa less hande o yonti yaade ceerno o yehi ceerno mataw de ko wino ko Allah waɗi eyyi ceerno ari nowi Madina kankone kadi o yeehi Madina o arti o addi ko itti Madina ko o addi ɗum Mbour eɗen fof eɗen gandi kam almudagal makko ganduɗomo kam en andi almudagal makko diine makko e sunna makko e sariya makko e labde makko keefeero kay so yimo tan weltima ala ko haali julɗo haade wona julɗo naafiki so wiye leydi cip omo jogui losol makko ngol o huccita yimɓeɓe o moosa o ndaara ala ɗum haala gasi kanko yallah hokku noon almuɓeɓe jannguɓeɓe hayɓe janggani ɓen yallah hokku ɗumen wade o ceerno Mouhamadoul Maysour almudagal muɗum eyyi ɗum noon almudagal ko ma tinne tan o ceerno Samassa aɓe kaalamo mono fof ne andi ko joom gueɗal no yankiniri kankone e diine he eno waye e diine he seernaɓe fof ko sehilaɓe makko ko musidɓe makko
andi ɗum kadi ne weeɓani ɗum kadi weeɓani kanko ceerno Samassa hannde ko Allah hokkimo ɗum noon almuɓe ɓe komo janngani haalata tinnoɗe muñe tinnoɗe muñe mbaɗe taraboyuji moɗon e seernaɓe mon hay goto oto ɓuran on seernaɓe moɗon tinnoɗe e seernaɓe mon oto keppe oto keñoɗe almudu so heppani heñaki tan Allah hokkat ɗum par ce que ko Allah noon Allah wi sa heppani a heñaki aɗa deeƴi aɗa waɗa ko mbaɗanɗa ko so wona ceerno on ko Allah ko Allah ko kam Allah hokkete ɗum noon tinnoɗe onon almuɓe ɓe mi haalani kay haala heddiɓe ɓe ko wayno Alhaji Amadou Samin ɗum kay ɓen kay ko yo jiiɗu wonde almu Cheikh Tidiane tan minen ko ɗum tan min jiiɗi nde min gonata julɓe min gona Tijani yankoɓe ɓesguji amen fof Allah waɗ ɗum kadi Tijani yankoɓe zuriyata men fof Allah waɗ ɗum Tijani yankoɓe ɗum noon ɓiyamo ko biɗo tan mami haala hen seeɗa eyyi kono noon so jomum wima kaala seeɗa a haalata hen tan ko moƴƴi ko o subto o waɗa ko heddi ko o ɗacca kono kay jetten Allah jetten Allah no feewi aɓe kaala ceerno Mamma Aw Ceelaw golle makko min amin kalda almudagal makko mo haalnami o wi almuɓe meeɗi ɗo ɓe jangganno ɗon almuɓe fof jeeyi heddi kanko goto par ce que woni kanko goto ko heddi yonani almuɓe seeɗa heddiɓe fof pini tan jeeyi tawɓe kaldiɓe mbi minen ndungu ari remama gasi waalo ari naggam ko tampere ɓe gari ɓe kalnimo o yeeyi bisimilla omo andi kanko o yahata o wi ɓen pini tan jeeyi ɓe pini ɓe payi gese ceerno yiyani tan o wi o namdi o wi on saha kanko so dawi so gawri fuɗi o dawi gawri fuɗi o nattata galle ceerno so wona soña arti fof so soñama arti o fuɗɗo artude galle kanko o wi ayi yanoɓe ɓe fof aɓe gara ɗo e am ñande hen omo haalnimi o yanoɓe ɓe fof ene gara ɗo e am pamɗo haala ene andi konngol ngol o wi kamɓe yanoɓe ɓe fof aɓe garta e am ɗo o wi min noon ngesa ceerno so ndungu so waalo mi haɓat deftaram ha tiiɗa mi mofta ko liggey ceerno tan ɗum noon almuɓe tinnoɗe liggonɗe seernaɓe moɗon dañon Allah hokka on tinnoɗon e jinnaɓe moɗon dañon Allah hokka on dañon Allah hokka on o amma ko kalmi ko noon affaire seernaɓe ɓe ko limtumi hen e komi limtani neɗɗo wawa tuggi wokama ha bakkil a wawa limtude seernaɓe ko woni ɗon ceerno Alhaji Mamadou Moussa Dar Halaɓi radiallahu taala anhu mono fof en andi hakkude makko e Cheikh Oumar mono fof en andi hakkude makko e famille Cheikh Oumar mono fof en andi kanko ceerno Mamadou Moussa haqiqa makko e golle makko e waliyagal makko e fof makko ɗum noon en jetti Allah no feewi kono duttoɗen tan e siraɗi diine Mouhamadou Boun Saïd kanko o wi affaire Daka o wi Daka wona kanko waɗi Daka o andano kadi Daka o miijunoki Daka ala ko Allah kay
feeñi tan feeñiri ɗum ɗo waɗete Daka ɗo boowal ngal en waɗe Daka oy kono kanko anda oyi ndekete noon yo tagore nde andu ko geɗal mumen ko kañumen jeeyi ene wawno ƴeftede no waye banggue goɗɗo oyi koko abbete oyi kono noon arte adda ko ɗo e nder Sénégal e frontiére Sénégal o wi Daka mon wawi fof yo ar hayso lawol gotol ngara bindanaɗa ñalawma janggo jiiya ɗum e carnet ma wiye ka jano Daka jiiya ko Daka gollantuma andi kay on wiyandi ko min jeeyi walla ko min gollata walla ala kanko hay hunde makko fof omo ruuɗi ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen Daka nena ara sukaɓe oɗon duwanade ceernaɓe duwani on ceerno Cheikh Baro Daka makko damga mo wanno ɓundu o haala makko toon sukaɓe ɓe goto hen fof ko beltiɓe nde onno tem o koye sukaɓe tan o yani yo tinno ko dañi ko kañumen dañi ko kañumen jeeyi yo tinno ɗum noon onon sukaɓe Daka nena ara yallah hokku on cellal hokkon kadi no garduɗon Daka ha koton mono fof yo dado dirana Daka won toon tan ko ɓural tan won toon minen min jii ko ɓurno salade Daka fof ɗin galleji hande ɓuuri jogade doole e nder Daka minen amin gandi ko ɓurno salade fof ɓen hande ɓuuri jeyde Daka andi kay ɗum ene hawni minen amin gandi fof ɗum noon jetten Allah famille ji amen Kanel naɓe noon yallah ɓeydan ɓe moƴƴere ɓeydana julɗo fof hawrama aroɓe Daka ɓe fof hono Daka Kanel ala noon ɓe mbi ko arata ko Daka Kanel ko hay wuro woto arata ɗum kamɓene holko Allah hokki ɗum tagi ɓe dokka Dakaji ɗiɗi way Dakaji ɗiɗi ɓe goni Daka mawɗo e Daka tokoso sukaɓe fof goni koto Daka tokoso mawɓe goni Daka mawɗo ɓuuri ɓadade juma ɗum ne ko gueɗal Allah ɗum ne ko gueɗal Allah ɗum ne mi weltinaɓe hen e konngol haade ceernajo ceerno li wi tan ko mami haala mi weltinaɓe hen konngol on saaha Ba Alpha dakoto ko Daka Kanel Kaolack so ari ko minen makko gondata ha Daka fusa Allah waɗi min gari aga goto fali on woni Daka mo Bun Salum Arno o wi ceerno minen amin jiiɗi ñagade duwaw kanko ceerno mawɗo mo haalda e Ba Alpha Ba Alpha wimo min jiiɗi minen nde Allah newnanta min Kanel min daña Daka nde Allah waɗanta min ɗum noon amin ñagoɗo maɗo duwaw amin jooɗi ñanden Alhaji Abdourahmane kañumne tawene ari radiallahu taala anhu tan ceerno deƴƴi ceerno wi ceerno Alpha oynam o wi ceerno Alpha oynam o yaɗandi ko ñaguiɗami ko nde kalɗa taw Allah jaaɓi ceerno Mouhamed Seydou o wi ceerno Alpha ko kalɗa ko aɗa andi nde ñagotoɗami nde taw Allah jaaɓi ɗum kay Allah jaaɓi ni woni hitande wonde ari taw on saaha Ba Alpha Allah waɗi ɓe jeehi mawɓe amen fof ngari Daka
ni woni ɓe totta daka ɓe mbaɗana daka woni daka gonɗo ɗon sardia juma o ɗum noon ko yettude Allah onon kanelnaɓe ɓeyde tinnare ko holko Allah o hokki on eyyi Moustapha Wane yalla yoɓe moƴƴere Moustapha Wane yalla yoɓe moƴƴere fof andene a jengguinimin a walli min aha dakaji ɗiɗi ko kanelnaɓe tan jeeyi te daka hen fof a wawa haalde ɗum noon ko yettude Allah eɗen duwo noon kanko ceerno Ahmad Tijani radiallahu taala anhu o ceerno Ahmad Tijani radiallahu taala anhu yallah ɓeydanmo moƴƴere kanko e dendagal tagore nde ɓeydanamo balɗe juɗɗe kanko e windere nde ceerno Ahmad Tijani gandu ɗum fof ene andi ko neɗɗo Allah e nelaɗum Cheikh Tidiane ko neɗɗo jaam gandu ɗum fof ko neɗɗo Allah e nelaɗum Cheikh Tidiane ko neɗɗo jaam gandu ɗum fof andirimo ko Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Cheikhna Ahmad Tidiane ceerno Ahmad Tidiane ko neɗɗo jaam gandu ɗum fof andirimo ko Allah andirimo ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam andirimo ko Cheikhna Ahmad Tidiane annirimo ko sunna o annirimo ko sariya o annirimo ko jokkude enɗam annirimo ko haalde ko moƴƴi e haalde goonga yallah ɓeydanmo moƴƴere kanko e dendagal tagore nde kanko e juriyata makko e ɓesguji makko e julɓe ɓe fof alhamdulillahi rabbil alamin joni ko ɗo tan uddirten joni hamin uddude amin jogui namde seeɗa nde keɓani amin namdo hoto jibinoɗa e nokkuji meɗen e jinnaɗo ma goko e debbo e hol kadi nde garɗa e Kaolack yo kadi holne kadi hitande jaaɗa Madde Gounass ha jokkiɗa e dental he woro ɗum de kam ceerno ɗum ene foori kono noon woda ko kalmi hen tan bisimillah eyyi weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko netti hayri ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɗe ndi albarka